O ɓe accu sama kala fii Allah e woote annabiijo mi yiɗaa woola. Ko paga a kessela woni. Mi wondira nge kaamiɗo ko Allah mon haalande ko. Ko honno gerduɗaa o? O gorko jaka ko wonɗo profitude. O ari waɗi ɗo birdi birdire suyni nenan mbuuɗi piiji ɗi fof ɓayɗa anndi nenan no miila. Nenan jaɓi. Yehi o gorko mi woni ɗo miɗo sikkude mi heɓi mo. Miɗo sikkude mi heɓi moodi jaka o gorko ko bandi. O gorko acci haa o anndi ɗo hii mi ƴetti reedu. O immi o hucciti ɗo o yehi hay o waynaaki lan ko lettre o accani. O yehi? O yehi. Jaka ɗum ɗon fof kadi o waalo tan. Himo mari hay ɓeyngu. Portojo. Fof accu mi yeeto ma a gañike. Lanndo lan kono a gañike. O lanndo lan. O accidi ma e galle kon toni problème on. O accidi lan e galle ɗen ɗe galle na kanko jeeɗe jooma galle on ari yaltini lan o loosu. Jaka o loosu e ɗen galle to de honno en tela fus hay ka o maaya o ala. Yilti ɗum ɗo fop kadi. Mi immi kadi o ukkilan ɗo e vitesse o wiila wo visa no yalti won kono. Ay ni taw lettre o accan ma. O accanin mi lettre. Ado ɗum ɗon taw hewtude. Jakan fino yaara ko mbuuɗi o faala. O wi'i law wo visa an on yalti wo kono billet on heɓaaki. Wo compte makko bancaire no bloqué wo ko mi da mi ko onno ɗum anode. Mi immani ma ndeegu ndeegu mi ari kadi mi ukki nenan e problème an on kadi. Mi ƴetti ɗimbu mi ari kadi ka nenan mi dari mi darani nenan ka ndiya yiite hewta. Nenan ƴetti 50 millions jonninmi. Tan nene ma no weli. Ko mbuuɗi susu jama on ka quartier kan. Hande ni ni ka yiyata men ɗo ka galle to min susta wonde to si oya no natude oya no yaltude oya no natude oya no yaltude. Moggo ɓe waɗi wi to meɗen ari ka nen to goso an ɓe wonɓe ley ga. Siɗa jipporde ɗum on honno siɗa jipporde telen ka rayje ley to. Somfoni a telen ka rayje. Ko mi andi ɓale ɓen ka ɓe yaadi ɗon. Ɓen ka yawno wala yehi ɗon ka ɗaali goy ɓe mari daalum ɗo. Mi andi mi andi. Ko ka ɓen ni ni nenan suuɗi. Ñande wo ñande an non konto wonda? Miɗo to ɓay ala ko mi wawi moggo nenan men naɓidiri lakara koyɗe. Ko ɗum ɗon heɓu ɗon. Ha pelle tati ko gonga wan heɓi koye ƴakkotako kono noon an kadi ɓay. Miile ɗen miile ɗen sonjay goy. Miile sonjay moƴƴana bano adama. Goɗɗo yo miile ko yo no yo hawri. Mi wowlante goɗɗo si miilaka ko gonga. Mi wowlante noon hunde wotere. Tamo lumbal noon jali yooliɗo kadi nani. Iɗa andi an kadi ñande o ñande iɗa paña fañanni. So namo Dubai wo komo Amérique ɗe balɗe iɗa faña fañanno. Goɗɗo noon yo janngo e hoore goɗɗo to jannge e hoore mum nani. Ɗon déjà min nini ɗum on mi seli taw. Yo si an noon a wi'i lan ko ɓay to mo heɓi ande ala mo wowlanta ɗa andi ko woni hakkunde men ko. Si a wi'i lan no mi miɗo miilara yo mi fanko to mbayi an kadi iɗa andi. Kono ndikka min beto no hawri. Awa terto. Ndikka min no hawri min ndikka min eyno noon ande noon an an kono yaltirɗa. Mi yaltino kaniri kono ko ɗum mi wi'uma tamo lumbal te jali yori ɗo andi a lumbali. Min kono miɗo andi miɗo faami programme ji ɗin. Awa teddungal min sa mi jaɓali programme on min ñande goo tawi lan ka makko to meɗen yewtude. Sa miɗo wolima ɗin haalaji ɗon ɗon ko fino décourage rafi to waɗe ko ko waɗuma. A fenay fof on tumare ko ñoore wonɗa. Hakkunde en Allah na ñoore. Wallahi on tumare ko ñoore wonɗa. Sina ñoore na hande fiye ngewtiɗo kono nde ñande miɗo andi ko bononda e ndiyam nde wonɗa. Hakkunde en Allah. Debbo ko ñande yiɗuɗa mo nde ngo jam foto maɗa. Gorko ko tuma wawtuɗa mo nde ngo wullinta maayo. Hande ko Zoli ari defani lan o maafe ɗon ko. Wokki noon ko ñama ko haano jula hen kam ko haano. Ñama ko? A ƴeewi kadi batte am ɗo jooni. Ɗon ko noon. Ñama ko jare no ɗuuɗi. Min ma hande mi ñaami kara min mi waawi ñaamirgol. Min e hiɗere ya ñama. Mi suusa ɓernde an nden mi ɓooyude lan tawi ko ma mi yara ɓiyal. Bama. Ko ɗum waɗi? Lan fijude, lan jalde, lan ñaamude, lan waɗde ɗum fof. Ce que hannde min naali, je suis une femme parfaite. Je suis une femme parfaite. Mais billahi wallahi tallahi. Lan anndi kala ko mi faala aɗa waɗande lan. Ce que mi sunaaki au fait piiji goono toon, walla heɓugo le luxe ou bien piiji goono toon. Mais hannde han jooni kam mi won ɗo, lan mari souci ɓiɓɓe. C'est pas parce que neeɓira noon noon ko jommbindirɓe. Mais billahi bamma jusqu'à présent ɗum ɗon no ka nder wonki am. Wallahi ko welli dewgal ko ɓiɗɗo on. Tu as parfaitement raison. Hannde saga min kadi hara lan habbino heɓangol ma ɓiɗɗo. Mais ndaari mi annda si tawi Allah no yeɗi lan ɓiɗɗo. Ɗum ɗon ko juuɗe Allah woni. Ka wonde ɗo hannde, Allah taguma, Allah taginam. Allah no windi kala ko mi duwa hendagol ɗo e mayde. An kadi la même chose. Ndi kala ko duwaɗen heɓude ka aduna men ɗo e mayde. An kadi la même chose. Hande kala ko yiɗen ka aduna ko Allah. Hande c'est vrai, hari nani wawnuɗen. Hande Allah waɗi ren ni. Piiji gon ton ko en jonnu Allah. Kala ko rondiɗa kadi pandi, wonante nawnare nde ñawndutako. Ɗo, jonnen Allah, ɓayɗen hewtude waalen. E Safiya en activité ji men, nawnaje kadi pandi sonja en. Jonnen Allah, ɓiɗɗo kadi ñande Allah addi o kadi, ɗum ɗon kadi en heɓay. Hare ari, mais wota rondito ko Allah woni jonnude makko. Ñande ko Allah jonnu ma o inno alhamdulillah rabbil alamin. Bama, hande na welti lan, inni alhamdulillah rabbil alamin. Ko Allah okkilan ko muɗum fifo ma. Parce que ɗum ɗo ɗuuɗa, ko tawata gorko, o wawa siko gérugol ɓeygu makko, consola mo e fii ɗum ɗo. Yes. No woodi worɓe goo e ɗi situation ji ɗo, rettay, siko ɓe blâma e ɓeygu maɓɓe, wasi ko on tigi sali heɓugol. A faami? Donc, yo Allah, ko mi tori Allah. Traitement ji ɗi ɗi waɗde. E yehi laptan ɗum fof. Bama woɓɓe goo famata ɗum. A faami? Ɗum e woɓɓe goo ɓe waawi innude min ko mi stérile jo. Ou bien miɗo ƴettude comprimé, ou bien ado mi jombede ko ni e ni e ni. Nanata parce que eɗen anndi ko situation ji ɗum no waɗude e couple ji ɗin. C'est vrai. Min ko mi tori Allah hannde, yo Allah okkoram ɓiɗɗo. Allahumma amin. A faami? Yo Allah accudu en han ɓooya juuta. Allahumma amin. Ta Allah lan ɗon o, c'est que Allah ta waɗan ko luttata e am. Allah ta mi waɗe ko luttata. Allahumma amin. Tawa ta wawata ittude. Allahumma amin. Mi torike ma Allah bama. Yo Allah okkore kala ko faalɗa, ɗanɗa ma ko ɓurɗa. Allahumma amin. Allah weltani, Allah weltani ma. Ko min weltani ma, ko min weltani ma, ko mi jombu ma, kadi mi ala goɗɗum. Hannde mi jombi ma, piiji ɗi fof change. Ko min weltanto ma. Min hari, ko mi école jo sonjinoɗo. Mi yaha école, hay ñaamete on, ko jiwo mo mi welde e mum. Min kadi on ɗon kadi mi gitantama ɗum ɗon aduna, Linda. Ko on ɗon addeno men sendi ɗo, ɗum ɗon men ñaama. Hay hannde mi jombaama kono mi gitantama ko ko waɗaneno lan. Parce que tagaɗo, e na yejjide ko fegguɗa ɗon, annda ko yanda ɗon. Tagaɗo woni jogu. A faami? On ɗon addeno men ko min janngano. Fus mi ala, baabe an kadi ala. Nena am feƴƴino law. Mais alhamdulillah hannde ko mi jombi maako. Parce que mi haɓɓitino ko on ɗon mi jombata kono, hare Allah mo yaala on ɗon min jombindira. Ko an mi jombi hannde. La weltani ma moƴƴa. Ko an mi wiyata femme de sens. A faami? T'inquiète. Merci beaucoup. Ila mi ma mi fawtaaki, jikkol ma ngol ngol nangiila. Ila mi ma mi dalaaki, miijo ma ngol no sonji. Akke ko me. Ana ñande mi noddu noon ka téléphone, haa mi ronki in ɗon ko mi yara ko be mi déplace o mi yara yiide. En jooni haray ko fii ko mi innuno on kon fii naatugol ngol ka sere. Ko ɗum addi lan? Fii Allah noon kadi. Sa yi ko ɗum fof mi ɗo innde ma aruga, ko fii aruga mi haalna ma fen ɗo Mariam, ko mi sonji kon fen. Wonɓe ƴetde mbuɗɗi ɓe alaa la jiɓri jooni. Kono min noon nanon mi way koy. He, anndanta ko ɓen no kay ko no la haalande. Ɓe inna. Kadi ɓe ƴetta yara on heɗetaane. I, Safi no ƴetti mbuuɗi, nene Linda, on ɗo dow ga. On sonji la mi jindi haa mi ronki fii ɗi mbuuɗi ñande fin weeti o. O, ko Biro Linda on? Biro Linda, a yaandi mo? Na anndi ɓe ko nene goreejo am, min miɗo weldi moƴƴa noon, ko mine janngidi. On no sonji mi fen ɗo, yimɓe ɓen fen ɗo no sonji mi ɗo. Fii mbuuɗi yimɓe ɓen. Himo ƴetti ɗi jooɗi. Eh? O yiyantaaɓe nangata ɗon mbuuɗi mon ɗi? Mi to min ma mi ñande mi yewo ko haala ko ɓe o lan haala. Nde wo kanko mo sella. Fen ɗo ñaayi nayi ko makko woni, ko mi, wo ko jaaja makko. Yeeyi ko ɗon. Miñan maɓɓe. Awa ɗon. Mi yeeyi ɗon anndi ɗon. Ɓe ɓertino. Ɓe mbeyo ton. Honno? Hannde kadi on ɗo 25 francs ɓe yaɗana hoore maɓɓe. Hay galle maɓɓe ɗe lawa inde on hannde ɓen galle ka ɓe wonno to, ɓe jeeyaɗen goy. E yo jaa ko ɗum miɗo yaaleede, ɓe mo polto patta. Ɗon ka ɗon ɗon, ko kam jooni ko ton ɓe hootiri, kamɓe o ɓiɗɗo maɓɓe on o. Ko ton ɓe hootiri, ko ton ɓe woni ni, ni, ni. Fus si ɓen alaa, ɓen ni, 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 si ɓe jogitani on mbuuɗe, ko perdi nani. Accu haala. Ko mbuuɗi, ta accu haala ngol lan. Secrétaire si ɗon mari mbuɗɗin, yaha yoɓon, kono ɗin ɗon e junngo maɓɓe on e daay, naɓu ɗon ɓe siirete ni, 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 ni. Ko haala fuɗɗorte, parce que Ay, Safi ko waɗimmi. E yona.